weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to ɓoggue to cenila sakoɓe to sinthiou dañɓe to gorela to sarandogu to jorola ko on takkusan juula ha to galle ceerno nouru alhaji mahamadou moussa ali to daara halayɓe ha to galle ceerno mamoudou waddu to cité yembel asegna dakar eko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie laamu leydi Mauritanie usti cogguji carburant guila e gasoil ha e essence kala ɗum noon ko guila aleda hanki o to leydi Mali to leydi Sénégal aleda hanki o lawol biyetenegol avenue Jules Ferry inni momtama wattama kay innirama e oɗo saaha joni avenue Serigne Mountaga Mbacké woni khalifa général des Mourides to leydi Mali dadiɓe tawi ko jeeyaɓe fedde witede alliance des états de Sahel ɓe mbaddi doole mabɓe kay kamɓe dadiɓe ɓe mbawi wadde bombardement ji pattam lemiji e nder nokku to wiyete Akbar to wiyete Akbar to worgo Menaka to leydi Niger altine hande o catala bitengal état islamique dans le Sahara ɓe mbaɗi ɓe jeytima jangu mabɓe kay e nder camp garde national toon to wuuro witengo Ayuru to leydi Côte d'Ivoire ko jeere Fugga Diaye ɓurde mawnude kay e nder Abidjan tawetnode toon to 13 juillet ɓe mbiyanno tigui marché de mercredi ko kañuma tigui woni ko laamu ngu derguiti e oɗo saaha joni kedde Afrique jabɓoɗen ko Alassane Oumar Mbodj habruji men jolam jaberi jaten ko ha to leydi Iran to leydi Syrie to Palestine to leydi Israël bisimilla moni ketki hotodirte joni pren pacciren ɓuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo wi ko firtata aadi yiiɗa kadi firtude aadi mo adodira jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andudine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa gandu binde laaɓade leɗɗe jaadino ɓalwale danwal kala gorko mo melga wuuro jinneji Allah luɓirimo gandal omo safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirol ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yaara wonduɓe koyɗe musoje koyɗe ɓuusoje keeceje musoje keeceje ɓalli gulloji e ɓalli ƴakkoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawra ɓe rewɓe wonduɓe kista fibram dogam site rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe rewɓe sattaraɓe dewle usraɓe ndewago kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓen worɓe usraɓe gorago yawɓe yeytade koye men jippiɓe e leece fiɗaɓe wonduɓe prostate kala dendagal rafi gorago no diderno sa jokkodire ceerno Amadou Tidiane Diallo joni mo sa nofuru ceerno Amadou Tidiane Diallo e nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac ma no fotirno kala so tawi on jokkodiri balɗe tati mbatta ñamde mbatta yarde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene yaran ɓen wonduɓe ɓe arsigaji men kippi wonduɓe korte weddaɓe korte wonduɓe dabruji ceerno Amadou Tidiane Diallo yawrani ɓen ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche ƴewɓe e dendagal kayitaji no didorno gorko mo melga wuuro jinneji oɗo sahane tawede Paris lamorgo leydi France sa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi ko no wiye ceerno Abdoulaye numéro mum mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala en tawi ɗon sehil makko ɓinede makko no wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon ɓiyi ko no wiye Abdoulaye numéro mbatta 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu ceerno Amadou Tidiane Diallo ko malaɗo wune ko newiɗo sanne mbadden danɗo faade makko
hokki lekki gorelte safruki ko heewi hande o e nder windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordinoro ari ko safrude e wallude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte hewɓe safortoɓe kolliti jiitimi hen koye mumen joguiɗo AVC jogui cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru e kala ko faate ɗin fannuji kala sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam ngam ɓandu musde jokkodire gorelte ko haako moƴƴo a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte sa yiɗi hebde hen kollaɓe jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte so tawi gonɗa koto risatol jokkodirta koye galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo woni Madina Gounass jokkodirta koye Amadou Samba Lo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi noon gonɗa koto Galoya jokkodirta koye Aissata Touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto Asilem jokkodirta koye Mamadou Demoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto Pikina jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaye mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto Melga jokkodirta koye Abdoullahi Diallo 77 714 94 15 so tawi noon gonɗa koto Marsibu Beesa jokkodirta koye Amadou Diallo 78 219 72 54 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 05 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen jaam kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone altine ɗiɗi lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas jeegom kabaruji mon e demgal pular e sawtaye ko musidɗo mon sehil mon haali Abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba kabaruji men e demgal pular koto leydi Mauritanie puɗoɗen ardiɓe landa tawassul ko landa laamu ko landa lunda ɓe erima noon yimɓe landa laamuga woni yimɓe landa insaf nde dartinta kay erade hoorejo leydi ndi yo memto tuknorgal leydi ndi saabu teskama kay eɗo saaha joni yoga e député ji kay e yaduɓe e hoorejo leydi ndi e kala saaha ene ñumbo less kay namdade hoorejo leydi ndi nde ƴamtata ko wiyete troisiéme mandat ɗum noon latata ko so wona kay tuknorgal memta ɓe erima noon dendagal landaji dawrugol ha tengti noon ɗi lindaji lunda ɗi woni opposition nde ɓe ɓeydoto tigui vigilance ɓe ɓeydo jertade e rentade kay gam rende tunorgal leydi ndi ɓe kolliri noon wonde la transition pacifique des pouvoirs ko kañum tan woni kay ko wiyete suppapa sécurité de la nation et garantie de la paix landa tawassul noon ɓe erima laamugu kay nde ɓe erima laamugu kay nde ƴettata tigui responsabilité mum ha timma kay ko fati kay ƴewde peeje kay no ñawdiri caɗele guurade e oɗo saaha joni nder leydi he ko fati tidgol guura tidgol cogguji e gueɗe kewɗe gonɗe nder leydi he ko ɗum laamu ngu foti toppito kadi ko fati pewnidagol service aji de base e oɗo saaha joni bondi no fewi guila e cuuɗi cafrirɗe ha e nokkuji jangguirɗi kala ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen to leydi Mauritanie ƴana toon to Rosso koni koɓe faggude woni douane ɓe Rosso Mauritanie ɓe teɓima ñande aseta capantati e goho lewru janvier maydu ndu ɓe teɓinoma kata tenuji nayyi piccal jeegom tawi ko maaro contrebande woni tigui maaro ko rewani lawol ummino ko caggal leydi tawi rewani douane ɓe
tawi ɗum noon kono maaro noon ko capanɗe jeetati saka ko ɗum woni koɓe teeɓi ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen gendarmerie harfinaɓe ko fate nden ka Ekisala aéroport international tum Sine Nouakchott ɓe kolliriti kamɓene ɓe teeɓima yimɓe nayo tawi ko indien naɓe jeeyaɓe to leydi Inde arnoɓe kay e nder avion men mo hinde Golf Stream 5 walla mbiyen mo hinde GLF 5 matricule oɗon guillon avion ngel matricule maggel ko en 880 SR kamɓe nayo kala noon koɓe membre équipage ngel ɗon avion ngel ko ñande aset noon avion o juuri tigui to aéroport Nouakchott waktuji seeɗa caggal ɗum noon ɓe ummini formalité ji gam yidde diwde ko ɗen tigui gendarme ɓe cikkiti kay noɓe mbaɗata ya gartani sikkiti kay ko ɗon ɓe pelliti nadde avion ngel fuyde avion ngel ɓe puygel noon ɓe tawi maggel kay ɓe mofti hen haalis kewɗo no fewi taw ko haalis dollar ɓe tawi maggel temedere capanɗe jeenayi ujunere woni 190.000 dollars kamɓe nayo kala noon ɓe naggama e mbadi enquête ha ande kay holko ɓe ƴewanno e nder leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen guila ñande aleta hanki go lewru février laamu leydi Mauritanie holliri tigui wonde usti cogguji carburant e nder leydi e kala gasoil essence kala noon ɓe usti cogguji mum e oɗo saaha joni noon kala litere gasoil jaranoɗo 500 woni temedde joyyi mbuɗu e oɗo saaha joni wattama kay 487,9 uguya ene wayno ustama hen 2,42% so tawi ko litere essence jaranoɗo temedde joyyi capanɗe jeegom e jeeɗiɗi wattama e oɗo saaha joni temedde joyyi capanɗe tati e jeetati ustama hen kay kene wona 5,12% ɗum noon koye eɓɓore kay laamu ngu ƴettuno gam yidde fabade ustude hoybitande ɓesgu ngu leydi ndi ɗum noon ɓe ƴettuno ɗum kay koye ƴettuno nden feere kay ko guilay lewru janvier guila 8 janvier 2026 e saahaɓe jooɗino jonde ko guila nden laamu ngu fodanno ɓesgu leydi ndi ma ustu cogguji carburant ko ɗum woni koɓe mbaɗi aletta hanki o ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen Ousmane Dembélé ko international français lesli makko noon ko Mauritanie o jeeya koye to nokku wuuro wiyetego Waly Diangtana o fettata noon koye kippu Paris Saint-Germain addi tigui ballal makko paydude ngal no fewi fade wuuro makko woni Waly Diangtana ballal ngal noon ko temedere ujunere tawi ko haalis o woni 100.000 haalis euro fade tigui Waly Diangtana noon en tawe e nder région de Gorgola ballal ngal noon hollirama tigui o rewni ɗum koye juuɗe kaw makko biteɗo Sileye Dembélé hono no holliri jayde nde kay e jayde yanke binɗo ɗo biteɗo Lassana Camara Ousmane Dembélé noon heeɓino kadi invitation officielle ummorade hoorejo fédération fugo koyngel leydi Mauritanie biteɗo Ahmed Yaya kanko noon Ahmed Yaya o hollirno tigui yidde makko kay ko Ousmane Dembélé nde arat tigui wadde jillu mum visite mum e nder leydi mum Mauritanie Ousmane Dembélé noon siftindon baba makko ko Madinajo nene makko noon ko banggue Sénégal banggue Mauritanie jeeya ene wiye Fatimata Dembélé ha joni ene wiya Fatimata Dembélé noon ko yummakko noon kadi haalino e saaha kay nde o hebno ko wiyete ballon d'or hollirde kay wonde yo andu oɗo ballon d'or wona Ousmane Dembélé tan jeeyi ɗum jeeyi ballon d'or o heeɓi ɗum ko dendagal dongre Afrique no didorno ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen Mokhtar Wul Ndiaye kañum woni hoore jagorɗo laamu leydi Mauritanie o ummima Nouakchott jamma hanki o hirdi o yaɓani koto Émirats Arabes Unis woni to Émirats Arabes Unis to Dubai nayumo to noon ko tawtorede sommet tawi ko sommet mondial des gouvernements sommet noon joɗoto koto toon to Dubai lamorgo Émirats Arabes Unis ɗum ko ñande tati woni ñalawma janggo ha joyya lewru février ndu gonɗen ɗum kanko Mokhtar Wul Ndiaye noon o yahani goto mo yaade sete e nder ɓene tawe hen jagorgal kalfinagal ko fati énergie pétrole biteɗo Mohamed Wul Khaled ne tawi hen kadi directeur cabinet makko hono Cheikh Wul Zeydani tawi hen kadi directeur protocole makko biteɗo Mohamed Wul Bahnas ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate faggudu e tigui ɓamtare woni ministre de l'économie et de développement biteɗo Abdallah Wula Souleymane Wula Cheikh Sidiya o joddima aleda hanki o en audience to bureau ji makko e nder Nouakchott lamorgo gendi Mauritanie o joddi noon koye cukko kolaɗo kuuɓal kay fedde gotago windere woni secrétaire général adjoint des Nations Unies biyeteɗo Clavé
wi'eteɗo clavier gattete ko kanko kadi clavier gattete woni secrétaire exécutif de la commission économique pour l'Afrique woni tigi CEA gonɗo e jillu mum e nder leydi Mauritanie guila ñande capantati go lewru janvier ha ñande capantati go lewru janvier omo tawi nder leydi Mauritanie ma wonɗo kadi ha 4 février ndu gonɗen ɗum ɓe jewtidi noon ko heewi ko fate jokkodiral moƴƴal kay hakkunde leydi Mauritanie e nde ɗo fedde gotago windere witende Nations Unies ha tengti noon e fannu faggudu e ɓamtare woni économie e développement kala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen brigade gendarmerie nationale wuro Nouadhibou ɓe teɓima sagata goto koɗo mo jeeyaka nder leydi he ɗum ko aleda hanki o tawra noon komo jogui médicament ji kewɗi contre bande ɗi ndewani lawol tawi kadi ko médicament ji dangereux woni ɗi mbaɗaka barke ɗi moƴƴani kaɗaɗi kay oɗo saaha joni yeyede o wiyama hen teeb noon e oɗo saaha joni kay losgoji nana jokki e makko ha joni ko toon to Nouadhibou keddoɗen ñande aljuma ɓennuɗo o to Nouadhibou kay wi tigui heewi incu incu kay e beddaji wuuro ngo kala mbi ko dakka yimɓe tawi ko arɓe jaɓɓade e semminde biranda wula abeydi wuro ngo noon kadi wi kadi dakka taskama wi dak police ji e gendarme aɓe kala e le kay cikkata mataw wuuro ngo woni ko yenede Allah mum hewde dadiɓe renɓe wuuro ngo tawa tan ala ko saabi ɗum so wona garala biranda wula abeydi noon ko kañuma ko député e nder suudu saɗe leydi kanko kadi addi catala bitengala ira Mauritanie kanko wuuro ngo noon teskama wuuro Nouadhibou noon teskama tigui ñande hen ngo waɗama ko wiyete quadrillé tawi ko police e gendarme maɓe kala yimɓe biram noon kolliri tigui wonde kay kolliri wonde yimɓe biram noon ardunoɓe makko kay gila tolliri tugui kay ɓe jalti noccode haaɓe naati Nouadhibou kala poste maɓe gari poste gendarmerie yo poste police ɓe tampine hen no fewi kay kala poste ɓe gari ɓe cikkata kay mataw ko on poste ɓe jogori haadde ɗum noon teskama ɓe teski tigui wonde ɓe tampinama no fewi e lawol he image uji noon garala bihama e jaɓɓugol makko sarima no fewi e nder réseau sociaux ji ha joni habaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal paaɗen to leydi Sénégal puɗɗoɗen ko toon to wuuro teddugo Madina Gounass jabboɗen ko musidɗo men sehil men Amadou Samba Lo a salminama juurama. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ghali Abouba saminima kadi mi juurimama mi samini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare fulɓe andudinma Ghali Abouba kabruji men ɗo e wuuro teddugo Madina Gounass ko heddi ɗo e Daka natti hewde ko lebbi ɗiɗi pawɗi so heewi ko lebbi tati pette Ghali Abouba wadde noon oɗo saaha kala aset ko dawol tonto Daka ceerno wadde noon oya aset jawtude dow dawanoma dawol ɗon Daka ceerno ngam fittude Daka o alhamdulillah min bandiraɓe kala dawi e keewal dawi e peewal mbawi fittude Daka o nder e bolka dennagal kono holle kono hen kuɗoli soppama ratama yaltinama bowal Ghali Abouba noon kadi aset jawtuɗo o ko Daka ceerno Abdou Aziz ceerno e Daka ceerno Ibou Mar ceerno ɗi kan jaɓanam bandiraɓe kala dawi majje kono kadi e on saaha mbawi kadi gollude golle tidde golle mawtiɗiɗe holno mbaɗano Daka ceerno o ni bandiraɓe kala gaari sagaraɓe gaari ɓe kan gaddi ko sakuji ɓe ko ratoji ɓe ko guretaji kala hen ko soppa rata rendina waɗe guretaji ɗi yaltine bowol ni won noon bandiraɓe kala beltima hano hannirta ni mawɓe daw kadi beltima nde wonno kala mbiya dawol sagaraɓe e gaara hano hannde ni Ghali Abouba eɗen gandi Daka hikko jogorde joɗade so Allahu lamɗo jaaɓi ko 17 avril inchallah 18 avril garowo 2026 wonata keddol Daka so Allahu lamɗo jaaɓi Ghali Abouba bandiraɓe kala ene belti ene mbiyeti kala hoɓɓe arɓe sammide ceerno e juurade ceerno kono e yiide dendagal e yiide wuuro ngo ma jaaha toon to Daka jiiya nokku o jiiya kadi Daka o barkinoro e oɗete saaha Ghali Abouba bandiraɓe kala ene belti ene mbiyeti hono kadi rokkama kadi aadi aset garoɗo o ko Daka ceerno Mouhamadoul Mansour Baro e Daka ceerno Ousmane Thiam ko ɗiɗo so Allahu lamɗo jaaɓi aset garo jogori dawanede gam ficcude nder e bol kala Ghali Abouba ko musidɗo Amadou Samba Lo ɗo e Madina Gounass feerde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinma Ghali Abouba. Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi jayde moon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ne duusa on gila kay keɓogal Daka Gounass ha Daka o jooɗo ha Daka o sakto kala ma jayde moon duusa on hen tawi koye sowtowol musidɗo men correspondant men permanent woni Amadou Samba Lo toon to wuuro teddugo Madina Gounass ha joni ko leydi Sénégal keɗen jeen ha toon to Touba brigade de recherche tawi ko poste mo Gouye mbinde ɓe teɓima ñande jamma alkamisa nogas
jeenayi lewru janvier maynudu ene wiyata aljuma capantati janvier yimɓe jeenayo hen tato ko sukaɓe rewɓe woni de jeune fille ɓe tawa noon ɓe tawrama drogue wondude e préservatif woni kappotaji kewɗi ɓe tawa ko nder galle goto galle tawi ko galle kesso ma haɗo kesso woɗɗani jeere to ɓe mbiyata jeere okkas nde Touba woɗɗani kadi juma mawko ka ko ɓuuri kaye koɓe kamɓe noon ɓe tawa tigui koɓe kutoro drogue ko ɓuuri koɓe kutoro drogue kay ko ɓuuri hawde kadi hawnade kay wonande ko ɓuuri hawde ɗiɗon police ji ɓe kay ko tawde kay oɗo nokku no ɓattade jamani kay ɓeɗo sukaɓe rewɓe worɓe foof wondude e nder suudu woturu ene cimmo done pooɗa drogue tawi kadi ne mbaɗa gueɗe kamtorinde no feewi e oɗo saaha joni noon kamɓe kala noon eɓe tawi tigui e juuɗe dadiɓe enquête udditama hen ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to leydi Sénégal brigade de recherche ɓe Kaolack ɓe teɓima babiraɗo goto mo duuɓi 42 on noon tawɗa ko 55 drogue mo mofti ɗum kay e nder guesa makko to nokku biteɗo gacce nawde omo wiya noon kanko noon inde makko ko be yettete ko Diallo ko demowo noon ko demowo kadi ko gaynako omo jogui rewɓe ɗiɗo e sukaɓe 17 omona soka oɗo saaha joni e mbadi garde à vue omo faadi kay visa makko faade toon to kaso mawɗo ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen douane halfinaɓe ko fate nden kay kisala lildade gore ɓe kolliri kamɓene ɓe teɓinoma ñande alarba ñande talata no gasi jeeɗiɗi lewru janvier sanga 7 heures e nder maayo ngo ɓe teɓima hen laana noon tawi ko laana fina tawa ene jolni kay temedde 4 e jeeɗiɗi koli tawi ko keesu tawi ko cuisse de poulet e ɗum noon ne peesa ha tonuji sappo e ɗiɗi piccala jeeta e tonuji sappo e ɗiɗi piccala 810 woni 12,810 tonnes woni tigui tonuji sappo e tati manqude seeɗa ko adi ɗum kadi ɓe kollirino ñande sappo e goho lewru janvier e nder maayo mbawo tone ko laana ndiyam dimduno ka kay temedde 650 koli tawi ko cuisse di poulet ɗum ne peesa ha kilo ha tonuji sappo e jeegom manqude seeɗa saabu 15,120 tonnes ko ɗum woni koɓe tawno e ka ɗon laana ɓe kolliri noon jaru kay ɗeɗo teɓanɗe ɗiɗi ɗe mbaɗi kon jaru muɗum ene hawra 57 millions tawi ko franc CFA ɓe nangi hen kadi sagataɓe hewɓe no fewi wondude e marchandise uji kewɗi goɗɗi ɓe mbawi tigui teɓade ɓe kolliri tigui wonde ɓe teɓima hen sakilaji kewɗi wondude e marchandise uji goɗɗi tawi ko fraude e nder enquête hen noon ɓe mbawi nawalla nder teɓanɗe heɓe nangi hen 17 neɗɗo ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen hono no mbirɗen gardidi kabaruji men aleda hanki 1er lewru février wonno ñalawma kay inauguration officielle lawol woniri innirangol kay e oɗo saaha joni tawi innira lawol ngol ko Serigne Mountaga Mbacké e nder Dakar lamorgo leydi Sénégal lawol ngol noon ngol wiyetno adana ko ri zila féri ɓe ko zil féri noon ngol wattama e oɗo saaha joni inde nde ittama wattama tigui rue Serigne Mountaga Mbacké ɗum noon ko ruttudemo teddungal kanko khalifa général des mourides Mbacké naɓe walla mbiyana mouride naɓe no didorno kay kolliri hen weltare men mawde no fewi hewɓe kadi mbawi yaltude tawtorede oɗon cérémonie ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen nden ha toon to Gilles de Saloum brigade fluvial woni tigui kondinkoɓe douane tawi ko renɓe maayo ngo ɓe kolliri tigui tawi ko maayo ngo to nokku to wiyete Filema waɗi tigui teɓande mawde no fewi tawi ko drogue e nder île de Saloum ɗum noon ɓe kolliri e nder lewru wotour tan ɓe mbawi teɓade kene wona tonne tawi ko drogue mo hinde chanvre indien jaru mum noon e qime ha 60 millions tawi ko franc CFA teɓande sakkitide nde kay wonno ko ñande alkamisa no gas jeenayi lewru janvier sanga 6 heures subaka teɓande mbanɗo ɗum ko tolno nokku to wiyete Diogane e nder commune mo Bassoul e nder commune mo Bassoul ɓe nanguino hen kadi ɓe nanguino toon noon 11 koli ina 11 koli ne peesa temetere 19 kilo ñande no gas tati lewru décembre ko adi ɗum tawi ɓe nanguino kadi sanga 2 heures du matin temetere 46 kilo drogue ko adi ɗum kadi tawi ɓe kolliri ɓe teɓinoma temedde 7 kilo drogue e nder laana ndiyam foof noon so reedi
gonirti hawra temedde jeetati capanɗe jeeɗiɗi e 5 kilo drogue mo hinde chanvre indien ɓe nangi ɗum kay tuggi lewru décembre e lewru janvier woni nder lewru wotru ɓe nangi ɗum jar mum ne qime ha capanɗe jeegom million tawi ko franc CFA yimɓe nayo noon mbawi kadi teɓede hen ha joni habaruji men demgal pulara to leydi Sénégal ha joni keddoɗen le commissariat des police mo arrondissement de Golf Yoff de walla mbiyen de Grand Yoff ɓe teɓima ñande capantati lewru janvier 2026 gorko goto kay ɓe teɓima ɗum ɓe teɓi ɗum kay on gorko noon ɓe kolli ɗum kene jiimi e jiiba woni gaari jibni kay gaari ne maayi ne jiibi omo jiimi hen kay omo hutta ɗum ngam yidde nawde tewngu yeeyoyde o nanga noon ko sara rond point liberté 6 ko ɗum ko joom saret noon omo wiye o yettete ko Sonko juuɓe makko capantati e nayyi o jeeya kay o jeeya koto nokku biteɗo hayre to wiyete har yalla ko toon woni toko jeeya o tawama noon o tawa tigui komo hutta tigui daaba jibɗo omo yiiɗi ittude tewngu omo yeeya o guirrima kadi ko ɗum woni ko yinno wadde oɗo saaha joni noon o wiyama teeɓa ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen police nationale yuɓɓini police nationale ɓe kolliri tigui wonde ɓe jiiti ɓe pirti réseau tawi ko trafic des migrants waɗanoɓe yimɓe kay taw ko ɗanne suuɗel réseau tawi kadi ko réseau mawɗo no feewi ɗum noon ko tagui ɓe teeɓima ɗum lana ndiyam ka noon jolno ene jolluno fodde temedere neɗɗo to maayo Mbour yimɓe joye noon tawi kadi koye guilay cerveau o ha tigui complice aji mbiyama tebɓe darima yesso procureur de la république ha joni habaruji men demgal pular to leydi Sénégal ha joni keɗoɗen jeena toon to Dunga wuro Alpha noon mawnini e nder oɗo weekend kay ziyara annuel woni ziyara batteɗo kala hitande tawi waɗante ziyara ko Cheikh Yumma Kanli waɗanama ziyara o waɗana ziyara on noon no heewi waɗede kala saaha Dunga wuro Alpha noon wi dakka yimɓe kay ummoriɓe e nder jokle nayyi leydi Sénégal ha ummoriɓe toon to Mauritanie kala guila ha to ummoriɓe dow guila kay wiyeteɓe almuɓe ha to wiyete sernaɓe ardiɓe aadaji ardiɓe diineji won jara Fouta to Dakar eɓe noctat kala mbawi notitade hen ziyara o noon yuɓɓina tigui koye gardugol khalifa galle o woni ceerno Mouhamadou Lamine Ly wonno porte parole ziyara o noon ko ceerno Sama Sam koye mawɓe almuɓe galle o e nder discours makko noon haydara hen kay ala ko ɗacci haydara kay ala ko ɗacci e nder oɗon discours o haali hen kadi hay alhaali kay député Farba Ngom député mo Zagnam o haali tigui e oɗo saaha joni o yejjitani ɗum o wi noon wonde ko ardi foof Farba Ngom ko Foutanke ko ɓi Foutanke o holliri kadi wonde Farba Ngom ene jokkodiri e dendagal sernaɓe e khalifaɓe diine Fouta kala ha tengti noon e nder région de tengti noon e khalifaɓe ɓe maɗe région de Matam o wi noon yo yimɓeɓe gandu kay wonde gonka Farba kay Farba ko goƴa mawɗo no fewi wonande julɓe kala kono tan yoɓe gandu yimɓe gartira hakkillaji mumen ganda tigui ɗum ɗon ko hoddire Allah noon dogotako ceerno Sama Sa erima dendagal almuɓe dendagal famille Farba Ngom e yimɓe makko yiɗɓe makko e yaadiɓe makko kala nde ɓe deñata hakkillaji mabɓe ɓe ballitoro muñala o wi kadi wonde khalifa wono ceerno Mouhamadou Lamine Ly meeɗani yejjidde Farba Ngom e duwawuji mum hay saaha goto wona hay waktu goto hay saaha goto o meeɗa ɗum yejjidde e duwawuji man ketto noon ko fati tigui cimtola oɗon ziyara toon to Dunga Wuro Alpha goto e almuɓe galle o no Ibrahima Saydou Kane gorko mon liksebo golgol Ibrahima Saydou Kane a salminama. Wa aleykum salam wa rahmatullahi Mouhamadoul Ghali a salmitama juurama en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa sikki ala eɗen tawe ɗo e Dunga Wuro Alpha garino ziyara o en mbaɗino cimtol ñande aset nde no ñalawma o yaari ni o hande noon jidden wadde ko cimtol ñande alet nde holno ñalawma o yaari nde woni 11h30 yimɓe jeehi koto guenaɓe fof juuriyade waliwi Allah hono ceerno Cheikh baɗanaɗo ziyara o wonde ceernajo o ari nde yetti ardi en almuɓe ene jima gendarme ene kufri oto o se ceerno Siraji Talla ari kanum ardi ziyara o e ceerno Samosa ari tawtorama e dendagal sernaɓe woɗɓe so ɓeɗo limtama ɓen fof ne mbawi nadde hen sikki ala nde ɓe gari nde salmina gasi nde ɓe cakkiti duwuji ɓe duwoni mayɓe wonɓe ɗon ɓe e mayɓe julɓe fof duwana kala to mbawi wonde
e cuɓi yimɓe jiiɗiɗo janngoɓe suratul mulki woni tabara ɓe cuɓi yimɓe jiiɗiɗo janngoɓe suratu yasin e wonde ɓen janngi ngayni ɗe ɓe cakkiti kadi duwaw kadi waɗa pour duwaw mo ngannduɗaa kumtal haajuji denndaangal julɓe yo Allah waɗa moƴƴere aduna e lahara fof yo wat addu jam kadi e denndaangal leyɗele julɓe ɓe eɓe gona julɓe ɓe fof sabu leyɗele julɓe so dañani jam tan julɓe en mbawi dañde fitinaji ewa nden waɗama ɓe namdi hada e ceerno hamme baba talla nden hada e o rendinama ɗo duwaw waɗa hankkadi yimɓe paati to galle to nden yimɓe gartiɓe caali ɗo o jettima jooɗima wono joom wuuro o wiya yo bismo hoɓɓe ɓe laamu ngu kadi ari gouverneur ari préfet ari chef de brigade o ari mawɗo douanier o ari denndaangal laamɓe wonɓe toon ɓe fof ɓe ngari ɓe tawtorama nden noon joom wuuro o bismi hoɓɓe ɓe o bismi laamu ngu o bismi hoɓɓe woɗɓe arɓe yiwruɓe banggueji fof ɓe ewa nden o gayni ceero Samo so totta konngol haali waaji yimɓe ɓe wi mawɗo yo yurmo cukalel yo teddin mawɗo kala gonɗo dow yo wattu haqqille e gonɗo less kala gonɗo less kadi yo wattu haqqille kadi kanumne e gonɗo dow so tawi an Allah waɗima laamɗo andu ko Allah tan hokkuma laamu ngu wona an hokki hoore maɗa anduɓe laamiɗa ɓe kadi andu no gondirɗa e mumen eyi an kadi so Allah waɗima kadi laamaɗo ya andu kadi ko Allah wanma laamaɗo kadi wattu haqqille ma kadi e laamiɗo o ko noon kadi joom galle so woni mawɗo yo toppito kadi wonɓe less mum ɓe wonɓe less ɓe kadi toppito wonɓe dow ɓe ko noon kadi so tawi neɗɗo kadi woni ceernajo yo toppito kadi almuɓe ɓe yo wattu haqqille makko e almuɓe ɓe o anda kanko ɗum ko Allah hokkimo ɗum e wonɓe less ɓe tan kala gonɗo less tan yo toppito gonɗo dow yo teddin gonɗo dow yo yurmo gonɗo less ewa nden no gayni haala ka arti e ceerno Mamadou Lamine noon haala mum heewani no feewi o haali tan ko wasiya o wasiyi e wonde so tawi janngo e jaam ziyara o tawaka yo waɗire tan no Allah yiɗiri ni so tawi wonti ene wasa waɗirede no Allah yiɗiri ni ziyara yo nattu waɗede kanko haali makko kono Allah yiɗiri ni tan yo waɗiri noon o haali noon haala jurminika ha woodi woyɓini o wi hankkadi no yo yimɓe gandu kanko ko jaaɗo so tawi o tawaka mo wuuri omo lomtini ɓe o lomtini ɓe ene ganda ceer Samos kam ene jeeya hen e lomtiɓe ɓe o wi ceer Samos ko kanum lomti almudagal ngal fof noon ko almudagal galle o e almudagal diwan o fof ko ceer Samos wi gandu kaɗum woni lomtiɗo e kanko hande o ko guuriki dande maayo kono noon yo duuso juut enen kam en kaɓanimo taw enen jiiɗi o duusa en ha juuta ha ɓuura ɗo juutde sa wimo noon o wiya duuso kay juuti duwede ko yo battane moƴƴe omo wiya noon kala mo duwantomo oto duwanomo yo gurdam juuɗe ala gurdam juuti e o duwante ko yo battane moƴƴu o wi noon alhamdulillahi rabbil alamina o rewaka ñamande hay goto rewanimo ñamande o meeɗa ñamlade o meeɗa ñagade o meeɗa dartirde neɗɗo hunde kanko o dartirta tan ko Allah noon waɗa junggo goɗɗo addanamo o wi noon kanko o rewaka ñamande ɗo woni ɗo ala dewomo ñamande o wi kala noon mo rewata ñamande o yaafima ɗum ñande kala mo rewata ñamande o yaafima ɗum hande ha laaɓi ñamande foof wawde wonde noon o yaafima ɗum o ñaaguima yimɓeɓe kadi yaafuya saabu so yimɓe gondi tan haqqeji wonata hakkudaji mumen o ñaagui yaafuya o yaafi ɗo hankadi nawre tisbar o yoni yimɓe juuli tisbar gayni duwaw hankadi ne waɗa yimɓe cakti ziyara o gasi moni kala hoti to ummorino to eɗen ñaago Allah noon Allah hokki en tawede oɗo saaha hikka yo hokku en tawede kadi oɗo saaha mo wuuri tawa eɗen guuri tawa eɗen ɓeydi e kala banggueji moƴƴere eɗen usti e kala jayiyaji e woroddaji enen e dendagal bandiraɓe julɓe kala kadi mo dañani tawtorede koto nimsa wonan ɗum hen yetaw to ko haɗi ɗum tawtorede ko ɗum ɓurani ɗum tawtorede nde ɗum noon o ko musidɗo moon Ibrahima Saydou Kane ɗo e ɗum go wuro Alpha ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa on jarama Ibrahima Saydou Kane ko goto e almuɓe galle o golle ma jooɗi peewi ma en ketto seeɗa kay haalande ceerno Mouhamadou Lamine Ly tawi ƴetti haala makko ko musidɗo men Sar Abdoulaye Sarr ko almuɓe galle tawateɗo toon tawatano toon to ziyara o go lewru février 2026 ene woni ziyara ceerno Cheikh Yuma Kane Ly ɗo e Doungour Alpha oy soharaw en mbi fama awha mirasul harbi rukni walakin ma taqadama min zamani o wi enen yumɓe ɓe ganden
njiyen no waɗirani en tawama hikka so en tawama wuuri Allah ko en tawede ko ni so en tawaka en kollama lawol o yi ceerno lomtinama enen almudagal fof tengti e almudagal galle o lomtinama so enen tawa ko ni so en tawaka ko ni o lomtinama dendagal almudagal tengti e den almudagal galle o min jaɓi min belama min jaɓi min belama min kam tawede wattego gotam anan min mayde betta kam o wi kanko mayde bettatamo aha ɗum min paami ɗum eyi jeeɗa jarto nan ara e masallah haji o wi kanko no wuurdi en jii so yiyaka haala ala dey o haali o windi o acci o so o yiyaka. The phone keeps popping up, lots of ads that can't be closed. I've said it 1,800 times. Activate this button. Ala kayit yo yaltina tan kala ko windi ngandon ko kanko wona goɗɗo tawaɓe ne ngoodi sukaɓe ɓe fof ne tawa o yi Sayku Umar ene tawa kañum windi o totti ɗum yo moftu so nden yonti kala no haaliri oto jiwe ɗo on yo waɗe noon haala ala no wuurdi en jii so yehi o ɗacci enen fo omo ñaagi en yaafuya o wi dendangal mo wuurdi kala ko wannomo o yaafima ɗum dule annabi ɗum ɗo ko seeɗa eccimtol wasiyaji ceerno Mamadou Lamine ɗi toon to Dunga Wuro Alpha khalifa diine wuro ngo kabruji men demgal pulaar to leydi Sénégal ha joni keddoɗen ñande aljuma ɓennuɗo o capantati lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom sanga 12h brigade de la gendarmerie mo Diamniadio ɓe keeɓino kabaru majjere sukaɓe ɗiɗo hen goto ene wiye F Dabo ko cukalel dewel ngel duuɓi joyyi kedde ngel wiyete ko CTTK ngel noon ko cukalel gurel ngel yara ko duuɓi tati jinnaɓe mabɓe noon kolliri kay wonde kattiɓe kay ko gila ñande aljuma subaka nde ko sanga 21h30 noon woni 9h jamma ɓe keeɓi kabaru mo welani wonde kay sukaɓe ɓe kala ɗiɗo kala jiitama ine maayi e nder oto goto mo hinde Ford Focus garɗo sara galle goto e cukalon ma kono hen gotel biyetengel CTTK o ko nder sara galle mumen ko ɗon tigui woni to oto o gaari ko hen tigui goskiji cukalon ɗiɗon kono tawa e oɗo saaha joni noon gendarmerie udditi hen enquête mum ɗum kay beele ne anda waɗa lumiére kay e mayde ɓeɗo sukaɓe enquête garda noon holliri kay wonde ɓalli mabɓe kay haydara ala ko tawa hen ŋaccande walla ŋaccande walla gañande haydara ala ko tawa e ɓalli mabɓe lusgoji noon udditama hen habaruji men demgal pulaar sen mimata leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen koninkoɓe ɓe alliance des états du Sahel woni tigui
leyɗele tati rendinɓe sembeji men peeje men dole men leydi Maroc leydi Mali leydi Burkina Faso leydi Niger dandiɓe mabɓe noon ɓe mbaɗi opération militaire pattamle miijo e dow tawi kay koye to e dow pelle ɓe ɗum koye dow pelle joguitiɓe ɗum wonno ko ñande 7 ɓennuɗo 31 lewru janvier e nder falde to wiyete Akabara e to worgo Menaka dow Kerol Mali e Niger no dijonno bila noon moɓe kolliri kay wonde ko ni lolli ɓe kolli bombardement gadano kay ɓe mbanno ɓe mbaɗi hen fodde sagataɓe nogas jeeyaɓe e tigui e fedde wiyetede état islamique dans le Grand Sahara ɓe bonniniɓe kadi motoji ɗiɗi ɗi koyɗe tati woni motoji baɗoji keesuji ɗi ɗina motoji noon jolluno ko matériel kewɗo no fewi équipement militaire tawa ko ɓeɗon alliance tawa ko ɓen wiyeteɓe tigui woni état islamique dans le Grand Sahara jeyno ɓe mbawi duppandeɓe kadi motoji kewɗi no fewi ɓe kolliri kadi wonde terroriste ena kadi dannoɓe e bombardement moɓe fama wannoɓe men ñande nogas jeenayi lewru janvier hewɓe ɓe dogno kayne cuuɗi e nder ladde mbawi tigui laade diwoje alliance des états du Sahel wawi soynadeɓe joode mabɓe bomboje e pettoje waɗe mabɓe hewɓe no fewi e nder waraɓe hen noon tawe hen biteɗo Abou Al-Qabas Ismaili noon koye terroriste ɓurɗo dowlude kay o jeeno omona o jeeno tigui omo tigui kanko noon wonki makko itta kay ko gila ñande aljuma nogas jeenayi lewru janvier ha joni ko leydi Mali keɗoɗen ardiɓe leydi Mali ɓe kolliri laamu leydi Mali ɓe kolliri tigui wonde kay ɓe jalti e caɗele ɓurɗe sattude kay tawi ko caɗele kay ɗeɓe ɓurno tidde e caɗele ɗeɓe keɓno e nder tigui e nder ndeɗo hitande 2025 ha tengti noon e nder mayirɗe lebbi tati mayirɗe hitande 2025 nde woni caɗele ngakkugol carburant e oɗo saaha noon ɓe kolliri kay wonde gueɗe ɗe kala defti lawol e oɗo saaha joni essence e gazole kala ɓe kolliri ene wi paaki e nder leydi he kala station mo garɗa kay a rangata a heɓat carburant ma hano hannirta ni hono holliri laamu ngu koto leydi ni Cheikh Paɗina tinama altine hande 2 lewru février 2026 wonde jihadiste en jeeyaɓe état islamique dans le Sahara ɓe mbaɗi tigui jangu mabɓe gona jangu noon ɓe mbaɗi ɗum koye nder camp garde national to wuuro wiyetego Ayuru e nder leydi Niger en keɓani noon bilan so tawi mayɓe hen bilan en keɓani kono kam hollirama wonde taw ko bilan officiel hol wiɓe noon kam kañumen ceedima militaire uji tati waraɓe wasɓe hen pittali mumen seɓɓitiɓe kadi mbawi dogdude autoji ɗiɗi mbawi dogdude autoji mabɓe tati tawi ɗin autoji tati ne mbaɗi ko wiyete mitrailleuse woni autoji mbaɗoji perlal manggal dow ɗina tati ɓe mbawi yadude hen kamɓe jihadiste en caggal nde ɓe mbaɗi ñangu haaɓe gayni ɓe jaɓari tigui ko kerol to ɓuuri ɓattade kerol leydi ndi koto leydi Côte d'Ivoire paɗena jeere Foggo Diaye woni marché de friperie e nder Abidjan tawi ko ɓurde mawnude wiyetede jeere alarba walla ɓe mbiya marché de mercredi tawatede ko nder leggal Treichville ngal Abidjan jeere nde noon yimɓe pintan yimɓe nan lagal ngal ɓe pintan ɓe tawi jeere nde laamu ngu ne derguita ɗum ha memi leydi tawi koye dow yamirore mairie mo Abidjan commerçant ji hewɓe noon gollotonoɓe hen kolliri kay ɓe keɓani kabaru kay wonde jeere nde ne heele ɓe mbiya ko yooɓi eggu ɗum noon wonni ɓe bettere mawde no fewi jeere nde noon heela ko ñande jamma altine nogas jeegom ine weta talata nogas jeeɗiɗi lewru janvier yimɓe hewɓe noon kolliri marchandise uji mumen tilfima hen no fewi ko ɓuuri hewde kadi e gollotonoɓe ndeɗon jeere ko rewɓe ɓuuri hewde hen ko ɓe gollotonoɓe ndeɗon jeere mbiɗen ko rewɓe ɗum noon woni ni Abidjan naɓe hewɓe no fewi oɗo saaha joni mette e ganuma mawkana fewi habruji men demgal Pulara kedde Afrique jabboɗen ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Dogo Alassane Oumar Mbodj a salminama a juurama en calmitima haya boy cabini dendagal hettiyankoɓe Ayaw TV kabru yon ɓuri tentude e dongre Afrique ñalamande o poɗɗo leydi hono Mali toon dey ene wayno gila kay oɗo noma tawa ko hoore tawa ko won ardo kono bureau taw ko kadi gueɗe won Afrique naɓe hono département to leltede Amérique wono ko ñande jeegom lewru sino ujuna e nogas e jeegom
nik shelker ma waw arde kadi taw ko jillu mum taw ko todde leydi hono mali wona ko ñalawma hande o ɗiɗi lewru colte ujuna ene nokasi jogam ene wande ko ummademo toon ardemo kadi e toon to mali ngam wawde kadi hisɗinde kadi jokkodiral moƴƴal ko ngara ko Washington e Bamako ko noon kay e ñaami e Ouagadougou e nder mbaadi kadi habaade kayni ko fatte kono ɓen kadi taw ko siɓɓitiɓe haade ko toon e leydi hono mali ngam wawde kadi ngarɗinde jokkodiral hakkude leydi hono Guinée taw kadi ko leydi hono mali ɗon ya garta o ngam wawa ko transit e ɗin marchandise uji e taw ko gonaɗi ɗi ene wandi kamɓe de ɓe jiiɗi kadi ko tengtide ɗum de tawno wonde kay ko coopération moƴƴo ɓe jiiɗi kay wona hakkude leyɗele kono ɗiɗi ɗe ko ɗum ɗoy woni kamɓene koɓe jiiɗi wonande kay toon to leydi mali hakkude mum e nder hakkude mum e leydi taw kadi ko leydi Guinée Conakry toon to kono Côte d'Ivoire ene wayno Côte d'Ivoire e oɗo saha mo gonɗen wonande kadi taw kadi ko kalis maɓɓe o ko fate ko électronique e wonande kadi taw ko ɗum woni kadi ko ɗum woni kadi wonande kadi to ko mbiya kono bumɗo e nder union économique monétaire de l'Afrique de l'Ouest ene wonde oɗo volume taw de transaction wawi kadi koni wadde kono coye wonande kadi hakkude tawde ko hakkude ujunaje ɗiɗi sappo e ujunaje ɗiɗi nogas e nayyi wonande kadi tawde ko witto to BCEAO ene wayno e nder ɗum ɗon yimɓe taw ko leyɗele jeetati e oɗon jeune taw ko France CFA Benin e Côte d'Ivoire ene wonde kadi e mbaw kadi ummade kene wonde kadi kon taux d'utilisation woni ko mbaɗa ko fati ko ɗin kalisaji kono électronique ɓe ɓuni ɓenni capanɗe jeetati e nder temedere wonde kadi taw ko publication spécialisé mo mbaɗo toon to Chica Finance ene wonde won on ɗen golle taw ko woro e nder kadi taxi collectif Abidjan ene wonde ɗum noon kalis o ma waw kadi hutorede ko fati kodi pièce taw kadi ko goɗɗo taw ko wiyete wonde pièce de monnaie ko toon to Guinée ene wonde kono Bissau Guinée Bissau noon toonne ko lulno ngo taw ko société woni civil wonande kadi o seeɗa o wawi kadi wonde wadde beela mum e caggal kay nde kadi ɗum wawi kon artude wonɗen gueɗe e taw ko tengtude wonande kadi lulno ngo e taw kadi ɓen kadi sohloɓe e nder coup d'état mo bannoɗo guila ñande nogas e jeegom lewru novembre ujunere nogas e joyyi ene woni taw ko Domingos Simões Pereira ɗum ɗo oɗo saaha ɗum ɗo koye résidence surveillé wonande kadi Fernando taw kadi ko Dias ɗum no wawi kadi heɓde kadi wonde heeɓi taw kadi ko victoire mumen ko fati koɗo élection présidentielle taw kadi ko kayitnaɗo wadde e nder kadi ɓen taw ko militaire en e ɗum noon ko hayso tawi no bayinama wonɗin jencude no gummori e hen e ɗum noon ambassade taw ko Nigéria e ɗum taw ɗo wonno kadi réfugié ene wadde ten no wuppitorani ma won kadi taw kadi ko ma won kadi kono sikki wonna hoto jagol gatto ko leydi kono Sénégal wonande taw ko force d'armée ɗum noon général Birane Diop taw kañum won noon nonaɗo hono kiriɗo e ɗum noon wonande kono président Diomaye Faye e kanko e ɗum wawde kadi yaade toon ko ɓuuri yawde yaysani e wawde kadi wiide wonde kadi amo yetta kadi kono CEDEAO e kadi o namdi kadi wonande kadi taw ko libération taw kadi ko complète et effective wonande kadi taw ko Domingos Simões Pereira ko ɗum ɗo wonno e darde makko kono mantinde e wonande e toon to ene wandi ko Uganda ene woni Uganda de kañumen e oɗo saaha mo gonɗen wonande kadi toon to Uganda ene wayno e oɗo saaha toonne ko fati gueɗe mabɓe ene wayno ko oɗo leyɗele ko ndinɗo Amérique ma mbaw kadi wadde wonɗen gueɗe taw ko partenariat taw ko secrétaire hakkude Uganda no ɓe bayiniri e nder kadi ko réseau social X ene wonde républicain Jim Riche e wawi kadi taw ko ɗowde commission e nder jokkodiral taw kadi ko extérieur wonande kono Sénat o e ɗum noon ko fatide kadi e wiide wonde oɗo série de passage taw ko postulat wonande kadi e nder kadi plateforme taw ko général Mozi Kainerugaba taw kadi e nder kadi wawde kadi tumde won taw ko ambassade mo leyɗele dirde Amérique toon to Kampala waɗi kadi woni e ɗen gueɗe taw kadi ko luldo taw kadi Bobby Vine ene wandi kadi
ummima kadi ɗon ɗo galle mum taw ko reduji taw ko armée mo juste taw ko présidentiel mo gila kay sappo e joyi lewru taw ko silo ujunaji ɗiɗi e no gasi go ɗum nde ene wayno ko ɗum wonno toon to Uganda. Mozambique ene wadde oɗo saha Mozambique kañumne ko caɗele wonande taw kadi ko caɗele toɓoji mbono gonno toon ɗi ene wadde ko e oɗo saha kamɓene aɓe jogui hen ɗum noon taw kadi ko caɗele mawɗe no feewi wonande kadi toon ko fate kadi ɗin province uji joyɗi Mozambique ene wadde koye feccere territoire national e oɗo saha de hande aɓe jogui ko caɗele taw ko ɗiɗo ko ɗeɗo diƴƴe tappeɓe no feewi woto kadi wonde kay ene memi kadi leydi ndi kadi guila kay e nder taw kadi ko mayiɗo lewru taw kadi ko bowte ɗum noon ujunere e nogas e joyyi so tawi ni wonde gueɗe taw ko investir jogui kadi koko ngiwi e kadi gouvernement o ene wi kadi alta ko fereji ɗi taw kadi ko wawde kadi matade ɗum on temedde jawma capanɗe joyi million kala dollar wona kadi ɓen taw ko famille aji en taw ko ma ɓaw wat kolle mumen ɗum noon taw ko ɓuuri artude ko ɓuuri yawde yajede ɗum oɗo voyage mo mbiyata kadi ko voyage kadi kulɓini ɗum no feewi kali Abouba ko ɗum tummuɗen habaruji men dongre Afrique ñalawma hande ɗo wonno ko dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sandogo ngam weltade Ayawu TV. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko andude kabaruji men e dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mama Siley Ba to Moderna kay haydi ha to galle Samassa Kilinkara ko on takkusan juula ha to galle ceerno Abdourahmane Dia to PK8 Nouakchott ha to galle ceerno Yaya Ba to Richard Toll e ko taari ɗum kala kabaruji men jolam jaɓeri koto leydi Iran puɗorɗen to leydi Iran hoorejo leydi ndi biteɗo Massoud Pezeshkian o jaɓi tigui o jamiri uddidagol kaldigal woni ko wiyete pour parler hakkude babbe kay leydi Iran hakkude mom e dowlaji dedduɗi Amérique tawi koko fate alhaali nucléaire iranien ko adi ɗum noon tawa kadi ministre mabɓe des affaires étrangères mo leydi Iran o wino kay wonde o riwtani kaldigal hakkude mabɓe e dowlaji dedduɗi Amérique ko fati kay e oɗon nucléaire e oɗo saaha noon Donald Trump hoorejo dowlaji dedduɗi Amérique e Massoud hoorejo leydi Iran kamɓe ɗiɗo kala mone mabɓe kala ne yiiɗi kaldigal hakkude mabɓe beele guerre on e wasa wadde koto leydi Syrie paaden kurde en e laamu leydi Syrie ɓe ciifodirino ɓe kawrino kay ɓe kawri e kaldigal wonde armée leydi Russie ene arta kay e nder zone tawa kadi ko nokkuji gonnoɗi e juuɗe leydi kurde en foof e oɗo saaha joni arta e tammande laamu leydi ndi ɗum so woni ko wiyete zone autonome kurde tawi kadi ko kurde tengtinno oɗon nokku wonde juuɗe men noon ngal ɗon kaldigal noon ɓe koliri oɗo saaha joni ɓen tawi kadi ko dadiɓe woni jeeyaɓe leñol kurde en dadiɓe mon ɓe administration kamɓe kala eɓe mbawa ƴettede ɓe nattine e nder armée o e nder laamu leydi Syrie kala ko ɗum saabi noon e ɗum saabi noon teskama tigui dadiɓe armée leydi Syrie woni ko wiyete force gouvernementale naati ñalawma hande nder ngoɗo wuuro wiyetego Hasake gona wuuro noon ɗiɗo duuɓi kala wonno ko juuɗe kurde en koto leydi Israël paaden armée leydi Israël ɓe erima hoɓɓe e ɗeɗo hoɓɓe kay e ɗeɗo guure ɗiɗi to worgo leydi Liban nde ɓe jaltata kay galleji mabɓe e koɗande mabɓe ko ɓuuri yawde e yaccade saabu ɓoyata mabɓe mbaɗ bombardement ji e nder ɗiɗen guure ɗiɗi tawi ɓe toɓɓata noon ko infrastructure uji militaire woni base uji militaire e nokkuji militaire kala tawi ko militaire ɓi Hezbollah ɗi Hezbollah ɗena guure ɗiɗi noon woni wuuro wiyetego Kafara Tinib e wuuro wongone wiyete Ayna Kana ɗeɗo guure ɗiɗi noon ɓe erima population men kay ne mbawata yaltude e koɗande mumen ndento kay saabu koɓe waɗaɓe pono bombardement koto Gaza woni Palestine paaden laamu leydi Israël udditino aleda hanki o damal to wona kerola damal bitegal Fara woni kerola hakkude leydi Égypte e Gaza hanki noon ko seeɗa tan udditino ɗe mbawno wiide ɓe gawno damal ngal tan e oɗo saaha joni noon altine hande o Israël felliti tigui uddide damal ngal ha yaaja bafal ngal kala ɓe udditi ɗum ha yaaji tawi kay e oɗo saaha joni ya gattane waɗata banggueji ɗiɗi kala woni de décence ɗum noon ko kerola udditgol kerol noon koko uddano kay guila tigui 2024 ngol ɗon kerol koko uddano ko uddano ko ngal ɗon damal kadi woni gotal bawgal rewede kay ummade toon to leydi Égypte faade e nder Gaza oɗo saaha joni noon hollirama kadi ha joni kay wonde koninkoɓe laamu leydi Israël koko cali kay camion ngaji tawi ko camion ngaji baɗɗi e humanitaire woni guura balle naata e nder Gaza ete kadi ko ete ɗum ete kadi wonde kay ko ngal damal gotal kay woni to balle ɗe mbawi naat
latirde aleda hanki onon teskama fodde temedde ɗiɗi malade ɓe cellani gazanaɓe ine parno kay to kerol ɗo faade toon to Égypte e safroyade autorité ji ɗo kewɗi noon walla mbiyan ambulance uji kewɗi noon nana dari kay to banggue kerol ga nana dari kay beele kay damal ngal ne uddite ha mbawa nawde ɓe cellani teskama noon fodde ujunnaje nogas Palestine naji ɓe sellani e gañiɓe e oɗo saaha joni nana jiiɗi yaltude leydi Palestine jiiɗi ummade toon to Gaza yaɓande toon te leydi Égypte e leydi ele goɗɗe kala tawi koye mbadi safruji musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawte ko musidɗo mon sehil mon haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje komin jimen sehil men Saydou Abouba so tawi ko robino Afrique Alassane Oumar Mbodja toon to Dunga ko ceerno men Ceerno Ibrahima Seydi Kane ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogon